يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجي جاغو oburni daha jaga kahonoma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique na yo dengame jamajibine de borodo so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere fen jayi ɓattake bindaɗo jaslari sappo e ɗiɗi mboyi hitande ujunaje nogase jeegom ɓattake men fahati koye tarihaji annabaɓe annabi borodo winde alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe tawiteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama alhamdulillah en denti enen kala en mbi alhamdulillah yo Allah ɓeydanen jaam yo Allah ɓeydanen suturo yo Allah ɓeydanen ndenka yo Allah ɓeydanen yaajede yo Allah ɓeyda suturo mum e men neɗɗo ko suturo e battane moƴƴe suturo e battane moƴƴe an tagaɗo e aduna a tanka a mayani a taɗani hoto rew Allah ha piitoɗa becce hoto wat ko moƴƴi ha jirɗa hoorema woto wat ko boni kadi ha ɗamtinoɗa moƴƴere Allah ko Allah andi tan battintoɗo battane moƴƴe neɗɗo ko battane moƴƴe so yimɓe ne doga so wiyaka on jettima dandu wodani taw daɗal koto kulol Allah wona to jawdi wona to yontede wona to ñantade wona to jondam wona to farnade wona haydara daɗal koto kulol Allah tan Allah wi onon fof kon tagoram kono hol ɓurɗo ɓattademi kulɗomi denɗo keram mo nanmi e mum naate am jiɗa Allah ha ɓuranma kala jiɗa nelaɗo muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ha ɓuranma kala so tawi yettima ɗon neɗɗo annatama tagore Allah annatama sa yiɗi Allah ha gasi tagore Allah annatama jiyaɗo Allah goto sen jiiɗe mbawi somtude inde makko ko jangguinannoɗo alqouranil karim e nder reedu Fouta o meeɗi nadde nokku ɓi kone ɗakki photoje ha heewi e suudu muɗum photoje ɗe ko footballeur uji ko boxeur en ko yimɓe woɗɓe tan wonen ɓornaki comci timmuɗi o yi ɓiɗɗo ko ɗum woni ɓiɗɗo huuli wiidemo ɗum ko goɗɗum wi ɗum ko almaɓe Makka tan wone jaggude juuɗe makko mawma henam tuuta omo waɗa yeeso makko o yiyata ko woni hen ko o yiyata ko Allah o yiyata ko almaɓe o yiyata ko qur'anil karim o ɗum tagui neɗɗo
so yettima Allah o waa yiide ko boni so yettima Allah o waa nangirde neɗɗo o waa yiirude neɗɗo o waawa waade ni kanko kadi ko Allah tan ɗum waɗi Allah ɓornamo wutti mum o wiye jiyaɗo Allah korɗo Allah maccuɗo Allah neɗɗo Allah mituyi Allah kaari ko neɗɗo Allah kaari ko neɗɗo Allah rokkaka ɗum moni kala ɗum a waa sodi ɗum a wona neɗɗo Allah tan yimɓe mbiya ka neɗɗo Allah Allah jaɓata neɗɗo goɗɗo ɓorno inde mum so wona gona neɗɗo Allah sa woni neɗɗo Allah noon gasi sa yettima Allah kala ko wona Allah ko zéro ɗo maɗo sa yettaki Allah noon kala ko wona Allah tampinma mema ɓernde ma yo Allah dandu en hen ya rabbal alamin en calmini dendagal bandiraɓe kala ceerno Khalid Abdoullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama mi bisimilla maɗa garene yewtere men tarikh annabaɓe calmina bandiraɓe garene jewte men assalamu aleykum wa rahmatullah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد سار مسلمين ما كان عبد الله الجارام يا الله يبي مجر من جتي الله إن لا دموم صلى الله عليه وسلم إن كلمني دندانغل جول دو واي وندي جوكلي ويندرند إن غاردني إدين كلمنالي تدو أوردي jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e ɗam ɗo gurdam en calmini ceerno men alhaji ceerno Mahamoudou Belli Mbayi en calmini galle o kala ceerno Khalilou Mbayi en calmini ɗum ceerno Abdallahi Khalil Guijam mi salmini on en calmini kaw Ahmad Tidiane Sakho kaw Tidiane Sakho en calmini ɓe kala en calmini giɗo men musidɗo men ceerno Haruna Balla Ly to gonŋeji en calmini ceerno Abou Guissé no feewi toon to Hamaraɓe yo Allah yoɓe moƴƴere en calminimo no feewi en duwanimomo yo Allah sellinmo sembinamo en calmini ceerno Boubacara Mbaye en calminimo no feewi yo Allah hokkumo sago makko e yidde makko en calmini jinnaɗo men moƴƴo Haruna Koulibaly taweteɗo hande to Dakar en calminimo no feewi en calmini yaay biyeteɗo Hawa Abou Ndiaye en calmini mawɗo moƴƴo o tawete ko de Tarab hono Hajja Zeynabou Ba to Karanene mi salminimo no feewi yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah yoɓ moƴƴere ko ɗon calminɗen Hajja Traoré a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere a weltanama no feewi yo Allah addu sago yo Allah addu kisal yo Allah humto hay en calmini Mariame Tagourla kono en calmini sokhna Aissata Ndiaye Niass en calmini mawɗo moƴƴo Diawarel gonɗo e jillu mum hande de Sénégal yo Allah yoɓ moƴƴere kono en calmini musidɗo men guiɗo men Abbas Niang en calmini ceerno Abbas Niang ko musidɗo men ko guiɗo men ko jaaɗiɗo meɗen en nawatanmo ha to Hunare kono tawete hande koto Chersi Hamidou Kane mi salminima Seydi Kane yo Allah yoɓe moƴƴere ko ɗon calminɗen Alhaji Baba Mal en mbimo Seydi Mal yo Allah juunu gurdam en calmini Younous Sow toon to 18e Paris kono en calmini ceerno Souleymani Bal toon to Meylouze ɓinguel makko ceerno Younous walla ceerno Youssouf Bal en calmini ceerno Madani Tall ha to Dakar galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall ka foof en calmini ceerno Bachirou Tall en calmini ɗum en calmini galle o kala en calmini mawɗo moƴƴo jinnaɗo moƴƴo Nene Jariyata Cissé taweteto to Dakar en nawatanmo ha to Sange Lowbali walla nawtenmo ha to Lowbali foof ko gotum ko ɗon calminɗen sohna Houley Ba ɗon to Mantela Joli debbo moƴƴo debbo dariɗo debbo tiɗɗo
debbo jalowo, debbo danejo yeeso, debbo kaare sire, debbo kecco ɓernde, debbo moƴƴo. En ñaaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko Seydi Ba. En calmini miñi men Kalidou Poolel ha to Gambi, ko ɗon calminɗen Dieynaba Poolel. Min calminimo no feewi ha to Guinée équatorial. En calmini ceerno Amadou Aw ha to Gambi, mo ganduɗa ko almami ɗo Ibota won ɗo. Min calminimo no feewi, min calmini galle o kala. En calmini dendagal julɗo ɗo woni. Ɗum noon Seydi Sarr, mi artire ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr. a jarama ceerno Haali Abdoulaye Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi ya rahman. ɓe calminɗa ɓe pop mi salmitima e dow inde mabɓe, ononne kadi heeɗiɓe foof mi salmini on kadi e dow inde amen. en dottimi kadi calmitimi e dow inde moon enen kala yo Allah waɗine ɓuural muɗum. gonduɗo e ɓernde mettore kala saaha yo Allah ittu, jottoɗo ha ɓooya haaɓa yo Allah ittu, jottoɗo ha ɓooya tan haɓa bagage no yalta ndu suudu no yaaha yo Allah ittu, jottoɗo ha ɓooya suudu mum huɓɓa suma comci mum kala suma yo Allah ittu, jiɗɗo wurde dewgal mi ronki ngam kamdam jamma e ñalawma yo Allah ittu, yo Allah yañu ɓerɗe ɗe yaña galleji ɗi ya rabbi ya rahman. ceerno Haali Abdoulaye Sy a jarama. en ciftorat ɗo hen neni men nene Ramata Fuutanke Ba ha to tohomaji. welede Allah e makko ko neɗɗo belanoɗo, jinnoɗo, korsinnoɗo en no feewi, kono kadi jinnoɗo ko mbatten ko e ɗe jewte. nene Ramata Fuutanke Ba, mi salmini ɓesgu ma, mboɗo duwanama an tawite hande to aljanna ille yiina. yo Allah yarne e wendu Kawsara ya rabbal alamin. calmini ɓesgu ma, ɗon calminmi giɗo ma, sehili ma, jaadiɗoma nene Mariama Tijani Ba, debbo alqur'anil karim, kala mum ko alqur'anil karim. yo Allah reene Seydi Ba ha ton to France. alhamdulillah. en jahaɗa ha ton to Aram, calminen galle Julde Fall, sehili mum Abou Baydi Kaw ha woni gonga. kala ganduɗo Keccel Sarr ɗo yano kala sa yeeƴima caggal makko taɗo Julde Fall ne dari. Julde Fall min calmini galle ma kala, an tawite tan to aljanna ɓesgu ma kala min calmini min juurima. kono noon en jettoto Madina Jaajɓe ɗo jeena to galle ceerno Hamdou Rabbi. juurɗen khalifa o woni khalifa Mawlaya Idrissa Seydi Diathie. min calminima, min calmini miñi en pop, min calmini galle o foof. en calmini khalifaɓe diine Madina Jaajɓe kala, kono kadi en calmini khalifaɓe diine Wudduru kala. en ɗam Wudduru Madina Jaajɓe en calmini en juurima. ko ɗon calmini en fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr darinde hakkude Madina Jaajɓe e Wudduru, e ballal bani men debbo miñi men sohna Aissata Abdallah Seydi Dia. Seydi Ndiaye min calmini min juurimama. en calmini dendagal taweteɓen pop en juurima ɗumen. en ɗam babaɓe en Ndiaye en ɗam Wudduru kala en calmini. Wudduru lewe jimmiyaɓe Guesel Maaro Dankel Tamoroje sa yiɗine ɓenna. Wudduru lewe Ndiaye Guesel Maaro Dankel Tamoroje ne ɓenna. Wudduru ko kamɓe kala jeeyi, enen kala jeeyi, ko ɗon jiiɗen aduna. en calmini mamiraɓe pop, yinnoɓe wattudemi neɗɗal gongal, calimi mbatumi dani henna. mi salminima hor sifati. ceerno Haali Abdoulaye Sy, annabi Nuhu yalti o yi leydi ndi ne rañwi far, o hawama, Jibrilu are makko andinimo ɗum ko yimɓe ma goni ɗo henna. bisimilla maɗa ceerno Khalidou. assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere. kisal Allah e ndenka mum e udditare mum e yajede mum yo wonema. en jetti Allah gartirɗo en ɗo e wawde jokkude jewte men ɗo gonnoɗen wadde, taw ko jewte meɗen
ko fati e gurdameje annabaɓe men taw eɗen goni e gurdam annabi nuhu en jetti on Allah baɗanɗo en dani o. Alhamdulillah Seydi Sar to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jaranno ɗen koto annabi nuhu yalti o yi leydi ndi ene ranwi ene wi tal nde leydi ndi ne ranwi o hawa holko woni sababu leydi ndi ranwiri ndani. Jibrilu are makko wimo hol bete aɗa andi nuhu bete aɗa andi holko woni sababu leydi ndi jiiɗa ina ranwi ndi bete aɗa andi holko woni sababu leydi ndi ranwi. Annabi nuhu wi ala mi anda holko woni sababu leydi ndi ranwi. O wi sababu leydi ndi ranwi ko yimɓe maɗa ɓe jaɓani Allah ɓe ganduɗa koko kalki kamɓe fo sen koddiri ko aduna o foof e on ɗon saaha halki kamɓe fo ko ndiyam ɗam moɗiɓe ko ƴiya mabɓe danwini ndiɗo leydi. ɗum noon ko ɗum ɗo woni ko Jibrilu haalanimo kanko annabi nuhu wonde ko ƴiye yimɓe ma salinoɓe ɓe ganduɗa ilam ɗufan moɗi ɗumen nde wan noon haɓe kewi no fewi wiyataki ne heewi ni ɗum ɓurti hewde sibi ko aduna o foof e on ɗon saaha ko ɗum waɗi sababu nuhu wiya baba adama ɗimmo ko aduna o foof halka yimɓon cetta keddi ko ɓen puɗɗiti aduna o. ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Haali Abdoulaye Sy ɗo annabi nuhu dari ene yi ndin daneri Jibrilu haalnimo ndin daneri ko yimɓe ma ɓe jaɓano Allah ɓe ƴiye men goni ɗo henna ene jangguinen ko heewi. are tindol liwre meeɗi biftade dooño nawi ɗum dow jagguiɗum e koyɗe mum tan takke mum nawi ɗum dow noɓe kewi wadde ni. yimɓe ne gulla dooño maayi woyi heege yo dooño maayi liwre nawi dooño ɓe jeehi ha dow dooño nangui laacel mum ngel fiile dande liwre ɓeɗɗi ɗum liwre ronki wone fetade liwre faɗɗi gibji ɗe goppiti ɓe giwi dow ɓe mbaɗi leydi tal ɓe daari ɓe tawi liwre maayi. dooño wi so tawi worɓe jeehi dow gartani woto ñaawe taw enenne de so yimɓe ene doga jettaki woto mbiye kaari daɗi aɗa waɗa moƴƴere a mayani taw woto sikku a daɗi aɗa waɗa bone a mayani taw woto sikku ka daɗaɗo. holko firti ko ɓe fiyannoɓe nuhu ene beddo ɗumen kaaƴe ene piyamo ene joñamo ene mbaɗamo ko kaangaɗo ene nangguirimo ko ɗalde ene nangguirimo bolle puyɗe hande omona dari dow ƴiye mabɓe toɓe goni ni Allah wayi a muñat gonda e Allah fawma e dow kala a muñani a wondani e Allah kala ko wona Allah fawoye dow ma ni tan foti Allah won ballo caam. a jarama Seydi Sy Allah reena. en calmini banimen debbo tedduɗo sohna Fadimata Daf mi salmini joom galle ma ceerno Muntaga mi salmini denditiɗoma mi salmini baɗa men kala mi salmini en Ummu Duwa mi salmini enɗam men pop e dow indema ha toon to Guinée Équatorial mi nawtuma ha to Mali Seydi Daf ya wuuro ko heewi. ɗon calminɗen Hamidou Demba Kassé to Guinée Équatorial mi salmini joom suudu ma Hawwa Darame mi salmini dendagal enɗam ñeñɓe semme kala e dow inde maɗa alhamdulillah Allah reen. ɗon calminɗen Mouhamadou Ibrahima Gambi ha toon to leydi Chine
nawtenmo haa to nema jawanɓe ene tawi nder leydi Mali. En calmini dendagal jawanɓe Malina pop ɓe goni e nder windere nde, kono kadi dendagal jawanɓe Afrique ha Sénégal kala en goppani hay goto. Ceerno Khalid Abdoulaye Sy Djibrilu andinimo caggal ɗum ko Nuhu nani goɗɗum. Seydi Sarr mi salmitimama, en calminiɗo Yunus Saw taweteɗo to 18e, kanko e Mouhamadou Saw gorko moƴƴo. Yunus Saw mi salminima, gorko moƴƴo baɗɗo fayida lobbo mo ganduɗa saaha foof noddami ceerno Khalidou ar fofto ɗo ka tampuɗo tinno ar fofto ɗo, o uddita galle makko ha yaaja o waɗami toon. Alhamdulillah, ala ko mankata hami fofto no moƴƴi mi jokka ɗangalam. Seydi Saw yo Allah yoɓe moƴƴere. Seydi Sarr a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. Caggal nde annabi Nuhu yi leydi daneri ndi o namdi Jibril o haalnimo, o nani kadi ko way kono ceenuji ni ene piyodira ene dilla dilla mawɗe. Jibrilu heɓɓitimo wi annabi Nuhu, mbete aɗa andi ɗeɗo dille dilloje ɗo? Kanko annabi Nuhu o wi ala, mi anda holi ɗeɗo dille. Holi o sawtu dillowo ɗo? O wi oɗo sawtu mo nanata ko ceenuji yimɓe maɗa, mo yimɓe ma jogori tongirede janggo ene nanne e nder jeygol. To Allah subhanahu wa ta'ala wiyata mimma khadayahum ughriqu fa udkhilu nara, walla en jangin men mimma khadi'atihim ughriqu fa udkhilu nara. Ko ɗum ko ɗiɗo ceenuji ɓe tongirano nde ɓe nannete e nder ɗamɗo ndiyam hewɓe maɓɓe mbaɗama e ɗiɗo ceenuji. Caggal nde annabi Nuhu yalti e kaɗo laana, omo wondi e julɓe gonɗinɓe Allah. Julɓe ɓe ko 600 neɗɗo. Waɗi ɓe mahi ɗon wuro, en kalino wuro ngo ñanden. Ɓe mahi ɗon wuro, ɓe ginniri wuro ngo 80. ɗum sen kaaliɓe Pulaar fitte ko 80. ɓe ginniri wuro ngo tan ko 80. ma ha wuro ginnira ɗum 80. sababu o eɗen gandi en kaalino ñanden. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. Est ce que yalla ceerno Khalid a jarama, yalla yoɓe moƴƴere. ɗi ceenuji piyaɗe daaɗe koyɗe ɓe pooɗa e ɗam ndiyam, ɓe kalka no Allah wiiri mamin kalkone aduna, kono kadi lebte laakara ɗi ɓuri bonde. aɗa andi o ñalawma mo gonɗen won yimɓe ne gooti ɓe ñallata ko lebtede, ɓen goni haasideji. kala ko dañƴa ɓerɗe cuma, tension ngaji ɗi ngabba, estomac ji ɗi ngabba, ɓe jiiɗa moƴƴude, ɓe jiiɗa wiide feewi, ɓe jiiɗa wiide yooɗi, ɓe donka. lebte mabɓe lebtirte tan ko ene jotto e mabɓe wonande gañgu mabɓe e cumɓeragu mabɓe e tampere saɓɓa nde Allah fayi joomum wonde gaño walla wonde haaside, joomum ne lebtiri e ɗon. dañata ko yiɗi ko, bonnata ko añi ko, wawa haasidina ɗum ha bona ha laato tene heɓata ko yiɗi ko. ɗum noon rowane jeeɗa Allah gooto en jokkodirima ko ɗo henna. o qirlima ko haaside, kadi o qirli ko haaside en kaalin ɗo henna. nde o hooti o haali ɗum jeeɗa Allah gooto, on reftinimo laawol o jaɓi, haasidagal momte makko
ɓi ba makko mo wonno haaside mum o Allah waɗi o datti on kadi mo wela kadi omo welti kadi ko dañi kala o renda way kono haydara o dañani ni alhamdulillah rabbil alamin banda min so tawi hande ɗo gonɗa ɗo an keɗotoɗomi o ƴeew no mbaɗa ni ƴeewa sans ude gonta neɗɗo Allah natta wonde neɗɗo jiɗɗo bone jawɗo lawade jiɗɗo haare jiɗɗo aduna mo ganduɗa hankkadi saaha aduna ɓamma ha jejjita hoorema kecce puyɗe ɓam sa yi ñantiɗo walla yi kew sa yi ñantiɗo ha ɓurti mbaɗa hoorema ka bolle puyɗe holko saabi o yaari no kaari ni tikka hen ɓerdema muusa hen sa ittiɗe gueɗe kala e ma ha laaɓi ƴeewa ɗo e hitande fande ƴeewa holno Allah waɗanma ƴeewa hol ɓamtare faade Allah ƴeewa ɓesgu ma ƴeewa ɓernde ma ƴeewa cellal ma ƴeewa gurdam ma ƴewtoɗa hoore ma waɗ essiye tan waɗ essiye wontude neɗɗo Allah ƴeewa ɗo e lebbi tati holno Allah waɗantuma ƴeewa eɗen jogui ɗo ɓattaki mum nanɗo ma en garo hen so Allah jaaɓi ceerno Khalil Abdoulaye Sy en calmini boɗejo tanum sira yaye mum ko nonne kadi jiiɗaɗo bamum seeri joom galle mum giɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam sohna Hajja Hawa Ka min nawtuma ha to gayi daɗal walla min nawtuma ha to mbayi Hawa walla min nawtuma ha to Daara Jolof walla ni min nawtuma ha to Beeli Hel wuro nayi gueloɗi kosam ɗon calmini joom galle ma moƴƴo laaɓɗo reedu joom yiyande Allah yettinat fandare nde inchallah mbimo Seydi Ka ceerno Khalil Abdoulaye Sy ɓe darni wuro wiyetengo Samanin wuro wiyetengo 80 ngon woto tan woni e aduna he walla ala won wongo feŋi Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calmini ceerno Diambaro kono en calmini Haruna Coulibaly taweteɗo ɗo Soringo en calmini Yayi en mbimo Ndiaye en calmini ceerno Saïdou Lam gonɗo hande e ɗanngal muɗum foftere a jarama Seydi Sarr e hoddiro Allah e bawɗe muɗum ɓe guinniri ngoɗo wuro e ɗemgal men 80 sababu o ko kamɓe datɓe e kaɗo laana ɓe koɓe 80 ɓe ndendi ɓe pewni wuro ngo ɓe mahingo ɓe guinnirimo 80 ko ngoɗon wuro caggal nde ilam ɗuufan ɗam ganduɗa ari halkude yimɓe annabi Nuhu caggal nde ilam ɗam gasi ha laaɓi cer wuro adigo darnede caggal nde ɗuufano yeehi hori ha laaɓi ha wi cer ko ngoɗo wuro wiyetego 80 hay wuro woto e on ɗon saaha ala e aduna he so wona yoolima ha laaɓi aduna o foof ko karawal gotal wona lekki wona tulde wona kaaƴe wona yimɓe wona hay hunde so wona tan kaaƴe ɗo laana annabi Nuhu gaari ɗo e hoddira Allah e bawɗe mum caggal aduna o fof ko karawal gotal wontuno alhamdulillah ngoɗo wuro adima heede e dow leydi caggal ilam ɗufande hori nde ɓe mahi wuro ngo ɓe guinniri ngu inde nde mbiɗen nde Allah waɗi noon ɓe ñiiɓe ngon wuro kamɓe jolnoɓe kan laana Allah noon subhanahu wa ta'ala Allah liɓe maɓɓe gasgol kamɓe fo ɓe maayi kala gondunoɗo e annabi Nuhu kamɓe fo ɓe maayi so wona annabi Nuhu e ɓiɓɓe muɗum ko baɗal Allah ngal Allah waɗi ko ni Allah hoddiri ko ni Allah waɗi e hoddiro Allah e bawɗe mum
Allah wari kamɓe fof ha heddi annabi nuhu e ɓesgu muɗum. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ko baɗe Allah kanko waɗata kala ko haaji, o waɗa kadi kalno yiɗiri eno welira teno kadi beleɗen. sa welaka baɗal Allah tan ko Allah wima ko maayi, ƴeewa holko dañirta hen. est ce que ceerno Khalid Abdoulaye Sy mboɗo andi hewɓe ene namdo ɗe guure holto potata hedde e aduna he. eɗen gandi hay guure meɗen enen e koye men ɗo koɗi hande ɗo wala ɗon konno hanki. yimɓe gadoro hodde koye pooɗe walla koɗay nokku goɗɗo ene geggira seeɗa seeɗa ha koɗay nokku wona wuuro. hanki koɗale kewɗe, hanki guure kewɗe hanki nannetonode. hande sa ari tawata ko hoɗaka guure goɗɗe e gue soste faye guure goɗɗe. kono eɗen gandi kam alhamdulillah Allah ko joom baawal darano momtiri o aduna ha laaɓi, o adde mum ndiyam ha heewi, momti ha laaɓi ha wi cer. aduna o fuɗɗiti maaje mum e calli mum e leɗɗe mum e diƴƴe mum e poñƴi mum e yimɓe mum. alhamdulillah rabbil alamin. ɗo sa heeɗima an neɗɗo o tan a nawtat laamu to Allah. ko kewmi wiide ko noon, so tawi a dañi sens an neɗɗo wiyeede alqur'anil karim ko haala Allah, iwi ko to Allah, ko Allah jippini totti Jibril yo nawan nelaɗo min Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. an neɗɗel ngel ɗo ngel a dañi fartaŋe nande haala Allah ne jange eɗe waɗi bandaji mum, yimɓe dari ne janga ne nanayi nofurma, poɗɗa tan ko tellade ha pota e mettellu. miijuɗa min fodde min e fodde haala Allah ɗe tan min mi daña fartaŋe nande haala Allah. mi nana fartaŋe heɗade qur'anil karim ne janga, mi ɗofto qur'ana sene janga, mi wasa haalude e goɗɗo, mi wasa salminde goɗɗo, mi wasa nadde jewte goɗɗe, mi heeɗo qur'ana o tan. so neɗɗo ari mi ñifa, min jewta, so min gayni mi jokka ni qur'ana wayi. tawna woni automa tan yimɓe ne jewta qur'ana ne boya. a waɗi boutique ma tan yimɓe ne jewta qur'ana ne yaaha. eɗen goni ziyara ɗen pi qur'ana ne yaaha, yimɓe ne jewta ñama tewn tappodira kelle. Allah wiyani en noon. Allah wi so haala mum ne haale kettoɗen nehtoɗen beele peewen nanen haala ka walla nannen haala ka. ɗo so tawi en ndentaki ene tindina en tiiɗam koye en. ceerno Khalid Abdoulaye Sy en jara toon to Hombo, calminen Hamidou Bari o gorko joom jardin mawɗo baɗɗo fayida, way kono aljanna ni ko guesse baɗɗe fayida. kala Hombo naajo yo yaa toon ƴeew ko waɗi ko. kala tawaɗo e diwan e région de Matam, kala sa ari haɗo Hombo ɗo ma tawɗo oɗo hen gorko moƴƴo ceerno Hamidou Bari nan ɗo waɗi jardin. ala kala ko ala hen to banggue layanteri, ceeɗu dabbude ndungu fof fote jardin o. caɗele mum tan ko ndiyam. ɓeɗo ne moƴƴe rendo, saabu hollum ko walloɓe taaridi ha wawa wurde, saabu jii waylo waylitani changement climatique tampini aduna o. changement climatique o noon wawi hormade en tan beele ɗe korɓale ndi leydi hippori ɗe korɓale ha maaya mbasa latade ko loren leɗɗe. ceerno Hamidou Bari o sa ari haɗon ɗo Hombo ko jardin baɗɗo fayida woni ɗon. ɓe ene jeeri wattude haqqille ɗon. calminɗen Idrissa Sow ɗo Hombo ɗo, gorko kulɗo reedu no feewi noon, jiɗɗo ñebbe. ceerno Bari mi salminima, jardin o kadi ne heewi ñebbe, mi weltanimama no feewi. calmini bandiraɓe fof en juurima ɗumen. ceerno Khalid Abdoulaye Sy wondiɓe makko kala, kanko annabi Nuhu jalti aduna maayi e hoddiɗo Allah, hol heddiɓe mayani wonduɓe makko. Seydi Sarr mi salmitimama, mi weltanimama no feewi. en ñaaguima yimɓe ɓe yaafuya nde wannoon min e ma fof vokaluji ne ngara ene wayno leydi. hen saaha eɗen jaabo kono ine leela, hen saaha ene waɗi hen ni ɗi jaabetaki, kono wallahi wona salade, wona salade, wona salade. vokaluji garoji ɗi ne keewi, wawde jaabodade ɗum ko hunde sattude. ma jaafoɗon jarlo ɗon jaafoɗon, kono hayso leeli, so Allah jaaɓi
ma rewinde no feewi so Allah jaɓi jarlo ɗon jafa ɗon. Seydi Sarr mi weltanimama no feewi. aɗa andi ardunoɓe annabi Nuhu kamɓe fof Allah liɓe mabɓe gasgol. Allah liɓe mabɓe gasgol kamɓe fof ko ɗon ɓe maayi. nde ɓe maayi nde ala keddiɗo hen so wona annabi Nuhu e sukaɓe mum ɓe jibini ɓe. caggal sukaɓe ɓe e rewɓe mumen kadi ina keddi. kamɓe heddiɓe wuurɓe ɓe mayani wonɓe dow leydi e on ɗon saaha koɓe 6 ɓe gonno hen 93 maayi. ɓen fof maayi heddi ko jeeɗiɗo. jeeɗiɗo ɓe ko Sam, on ko ɓi annabi Nuhu, e Ham, on ko ɓi annabi Nuhu, e Yafas, on ko ɓi annabi Nuhu. ɓe goni 3. ɓeɗo 3 kadi goto fof ina wondi e cuddiɗo mum, ɓe goni 6 yanti e annabi Nuhu. ko ɓeɗo keddi. ɓeɗon jeeɗiɗo keddi e dow leydi kadi ene hawnino aduna fof maya ha heddo 6 neɗɗo, kono ɓuuri hawnade 6 ɓe fof maayi ha heddi jeeɗiɗo. hande kadi ɓuuri hawnade e hanki sahaɗo ɓe gonno 6 ɓe gonti jeeɗiɗo caggal 3 kadi maayi e hoddiro Allah e bawde mum. Seydi Sarr ko ni ɗum sifori. joni noon ɓe keddima koɓe jeeɗiɗo annabi Nuhu e sukaɓe mum 3 e esiraɓe mum 3. taw ɓen ɗon esi ko en 3 ko ɓen ɗon sukaɓe makko 3 worɓe ndesi ɓen ɗon esiraɓe. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ɗi kawisaji Allah gasata aduna kala halka ha heddi yimɓe 6 ɓen daɗi gasi ɓenne maayi ha heddi yimɓe 7 annabi Nuhu e sukaɓe mum Ham, Sam, Yafas e suddiɓe mumen e annabi Nuhu. Allah sene fewna hunde kanko tan andino fewnirta hunde ha wawa latade. neɗɗo goɗɗo ala hen yiyande, haala Allah ala hen yiyande, haala nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ala hen yiyande. sinno ko min ko ni walla sinno ko ni wano ɓuuri ala koy, walla kaari maayi ko saabi yeehi sinno kaari no wurno ala. kalde Allah nawi neɗɗo maayi wallahi hayso heddinoma o maaya en o naftata. so yiɗi o wona nafowo ñande kala ñande Allah wi hande balɗe makko gasi mbiɗen Allah yo heddito e aduna he. so hedditima en gancanmo taw ko waɗata ko moƴƴata, saabu ko waɗanno ko gasi way kono film ni so rol gasi tan gasi. neɗɗo wona cukalel yo, wona mawɗo yo, maayay naggam yo, kalde o gayni andu so heddinoma aduna he c'est fini, o nafata. ene wawi wonde bone men ni, saabu Allah kala ko waɗi ko ɗum ɓural. so Allah waɗima basɗo ko ɓural ma, so Allah waɗima dañƴo watta haqqille dañal ngal de wonko soomi nder. so Allah waɗima basɗo ko ɓural ma sala batu on noon ñande kala nde Allah waɗima basɗo ko ɓural makko wonno o forsi aɗa ndi jogui arsigaji porseteɗi. ene jogui woni yimɓe ɓe ngala arsigue to banggue haalis, kono ɓe porsa haɓe daña, kono wona ko mabɓe dañal ngal heddo ne loraɓe. dañal ngal lebtuma, bewnuma, walla hoynuma, walla wattuma neɗɗo goɗɗo. saabu fulɓe mbi mo ala jikku, jogui jikku tan komo ala. kono ñande dañƴa ko ñande yimɓe gandata jikkuma wona ɗum. noon yo Allah rokku en jikkuji moƴƴi ceer, yo Allah reen suura hisna. en calmini Mamadou Amadou Dieng ha toon to Nouakchott, nawtemo ha to Hamdallahi ene tawi région de Matam. min calmini min juurimama, salmini sohnaɓe ma, mi salmini ɓesgu ma e en ɗam fof yo Allah reene. sohna Oumou Sakke
ñang mi salminima ha ton to Guijilon mi salmini Guijilon naaɓe pop mi salmini galle khalifa o mi juurima ɗum Mamadou Abou Gadio Siley Gorbal Sy e dendagal taweteɓe Guijilon kala Cheikh Tidiane an dendam mi salminima ha to Porgentili Bewil Gabo mi nawtuma ha ton to Guijilon en calmini dendagal Guijilon naaɓe kala ceerno Haali Abdoulaye Sy kamɓe kala ɓe duttima e jomum hayde jeeɗiɗo tan e aduna o hakkude annabi Nuh e ɓesgu mum holno wayi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini Abdoul Mbodj kanko e ɓesgu makko foof en calminiɓe en calmini Aman Jim kanko e galle makko en calmini Kumbis Seydi Ly ane galle ma foof joom galle o e ɓesgu o toon to Strasbourg Seydi Sarr mi weltanimama no feewi Allah subhanahu wa taala heddi ɓeɗo jeeɗiɗo wadde dendagal ko heddi e aduna he hande to gonɗen ɗo fof yalti koye annabi Nuhu sibi yalti koye ɓesgu makko ɓe o jibini ɓe ko ɓen jibini hande aduna o fof to yarata ɗo hande ko ɗum waɗi sababu caggal ɓe mayde ɓesgu makko ɓen keddi ko ɓen jibini aduna o fof ko ɗum woni to Allah wiyata e Qur'anil Karim wa ja'alna dhurriyyatahu humul baqin mi waɗi min Allah ɓesgu annabi Nuhu ko kamɓe goni heddiɓe sahande ɓeeto maayi tugginen faade hande ko ɓesgu annabi Nuhu heddi ko ɗum woni sababu baba Adama de ɓenni annabi Nuhu ari o wiya Abul Bashari Thani o wiya baba Adama ɗimmo kanko annabi Nuhu sababu o e zamanu makko aduna o fof momtanoma ha laaɓi ha heddi tan kanko annabi Nuhu e ɓesgu makko ɓiɓɓe makko tato e esiraɓe makko tato ndeke aduna o gasi ha laaɓi ha wi ceerno Allah waɗi noon nde ilam ɗufanɗam fuɗɗoto e maɓɓe ko e saaha lewru mawnum yawa wonno koye mawnum yawa ilam ɗufan arno e maɓɓe ilam ɗufam ɗam darti woni e horde ko e nder lewru taske fuɗɗi horde ko nden fuɗɗi dartade cakkite lewru taske ndu caggal ɗum noon ɓe goni ɗon ha ñande harande nde ko nden bel wetto ware mabɓe laana ka joofi ha laaɓi ko nden noon ɓe kawri e harana ɓe koori ñalawma o ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle yo Allah nurɗin gandal ma ceerno Haali Abdoulaye Sy yo Allah ɓeydo wittongo ɓeyda softende ɓeydanma kadi maayo gandal nde tawno gandal ko maayo sa naati hen tan saaha aɗa weñodira yimɓeɓe no feewi mboɗo heewide on banda men sa wonde gando ko an muñanta gando saabu gando ko yiyata ko e ko yii ko e ko famata ko e ko nanata ko eno wayni a wayani noon ɗum noon sa wonde gando ko an famanta ɗum ko an famata ɗum aɗa wonda e gando kawniɗo aɗa wonda e anduɓe tawne kawni sa mbiya woroto ɓe ko metti wondude ko sernaɓe ko metti wondude ko mettat tan saabu hollum sa laari tarihaji annabaɓe ɗi a yi annabaɓe noon mbaduno yimɓe ni saabu joomum yahata so wona yamirore Allah annabi Nuhu en mbaɗi balɗe 4 e laana ka jippaki sinno ko neɗɗo goɗɗo wonnoto mimi jippoto mi jippoto wona mi hat e mbaɗi bote eɗen mbaɗi bote eɗen jooɗi boto so a fusti tan mbiya mimi hooti mi tampi mi leliyima
wona yamira Allah gonɗa eɗen goni juma walla jama joɗɗa yimɓe assalamu aleykum tan goɗɗum ayi woni anduɓe Allah walla yahoɓe e yamirore Allah mbayata noon kala jahowo yamirore Allah ene jooɗo ummaki ha ɓooya tan girñito wiya en jeehi holto paaɗen ko naggam ɓe gara ha e tali tan en paati naggam ko Allah ɗo wata jomumen hudaren woɗɓe o ɓayde woni ne sallam wi ulama o ummati anduɓe leñolam ngol ko ɓe donti annabaɓe deke jikkuji annabaɓe ne mbano kala nana rontina e anduɓe ngol ɗo leñol annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum tagi noon gurden kettoɗen sen kettima kadi nanen naftoɗen yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman ceerno haali ɗum noon yo Allah noɗin gandal ngal yo Allah sellin doole ya rabbi en calmini sokhna Fati Gueye min calminima ha toon to Côte d'Ivoire ceerno Oumar Samba Sy mi salmini galle kaw to Wode Bere ɗo mi salmini sohnajo on wimo Seydi Ly kono kadi sokhna Fati Gueye min calminima min nawtuma ha to Wode Bere min calminima ha toon to Côte d'Ivoire en calmini sohna Ndéla Ba ha toon to Belgique mi salmini nene mi salmini enɗam mi salmini ɓesgo mi salmini joom galle ma Muminina Ndiaye mi salminima ha toon toon Nouakchott mi salmini ɓesgu ma kala sohna Hajiratu Kane ane mawni ene miñi en e joom galle ma e nene muminina onon fof mi salmini mi juurima on mi nawta mon ha to Ouliange mi salmini bandiraɓe fof mi juurima ɗum en ceerno Khalid Abdoulaye Sy hol lewru laanaka fuɗɗi yaade e hol lewru hakkunde Tuububuya Baba Adama e ilam ɗam no foti duuɓi ceerno Khalid bisimilla maɗa Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi en calminiɗo Amadou Siré Diaw to Soringo kanko e galle o kala en calmini Soringo naɓe fof hay goto en goppani Seydi Sarr mi weltanimama ko ni woni no Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri en mbi laanaka ka fuɗɗi dogde ko e lewru mawnum yawa enen mbiyata ka dartoyi ko mayirde lewru taske hakkunde noon ilam ɗufan ilam annabi Nuhu ɗufan ɗam ɗo ɗam jewteten joni e Tuububuya Baba Adama o nde o telli leydi tuubi nde hakkunde mabɓe kamɓe ɗiɗo hakkunde ko kalɗen ɗo ko hakkunde ilam ɗam wona hakkunde Nuhu de ala ko hakkunde ilam ɗam e Tuububuya Baba Adama mo tuubno e dow leydi o hakkude ɗeɗo gueɗe ɗiɗi duuɓi gondi ɗon ndi jiɗɗen haalde ko duuɓi ujunnaje ɗiɗi e duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi 40 hakkunde ilam ɗam hade ilam ɗam ardeten nde ilam ɗam arata e maɓɓe nde e nde Baba Adama tuubno hakkunde Tuububuya Baba Adama o e ilam annabi Nuhu garɗam halki ɓeɗo hefereɓe ilam ɗam gonnoɗen e haalde oɗo dumunno foof hakkunde Tuububuya ñande o tuubi kanko Baba Adama ñande o tuubi nde rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin ñande Allah longinimo kaɗo haala o haali ɗum nde tuggi nden ha fayi ilam ɗufan Baba Nuhu Baba annabi Nuhu duuɓi lombiɗi ɗon ɗi ko duuɓi ujunnaje ɗiɗi e duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi 40 joni noon hakkunde duuɓi lombiɗi caggal nde ilam ɗufan gasi fayi fergo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam duuɓi lombiɗi ɗo ɗi ko duuɓi 300 jaafoɗon
duuɓi ujunnaje 3 e duuɓi 100 e duuɓi 4 ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. a jarama ceerno Khalidou yo Allah yoɓe moƴƴere ɗum ɗo koko janga koko witta kadi woni hen koko suuɗa woni hen koko feññina yo Allah yoɓe moƴƴere ceerno Khalidou a laaɓi reedu saabu ko witto defte ne keewi kono witto ne rokka neɗɗo ko laaɓi nde baba adama woofi Allah e ki lekki nde Allah longinimo o tuubi tuggi ɗon ha fayi gargol ilam bammen annabi Nuhu duuɓi ujunnaje 2 e 150 ndungu woni 2240 to bange ñamoɓe sefa noon ha tenti enen ga yimɓe ne jogo caɗele limgol sa wi 2000 tan yimɓe ne guita ko 400 no comme 400 haalis ni kono 2000 ko ujunnaje 2 200 ko 200 40 ko 50 wona ujunnaje 2 e 150 a jarama seydi si Allah e moƴƴere tugganma tan ɗo annabi Nuhu ɗo cifiɗa ɗo ha yetti fergo annabi o sallallahu alaihi wasallam iwdemo tan Makka faade Madina ujunnaje 3 e 150 e 50 walla 50 a jarama seydi si yo Allah reene yo Allah nurdin gandal ngal machallah yo Allah nurdin gandal ngal ya rabbi ya rahman andude woni hunde ne moƴƴi kono kadi wittude ne moƴƴi en calmini ɗo henna ɗo kalten annabi sallallahu alayhi wa sallam kalden annabi Nuhu kalden baba adama guiɗe men sehil men gando moƴƴo laaɓɗo reedu mo Allah looyi mum gandal jankiniɗo jangguinowo Qur'anil Karim balliftoɗo defte Qur'ana waɗa ɗum e pular ɓe almuɓe jimata haala Allah ñeñña Allah wurti ɗum ɗon koye windude defte o woni ceerno Ali Diawo to Kermassar e dow indema en calmini dendagal Guinée Bissau naɓe pop en calmini dendagal almuda ngu pop mi salmini sohnaɓe e ɓesgu foof Seydi Diawo yo Allah reene mi salmini funere ma guiɗo ma nando ma sehili maɗa ceerno Mouhtar Balde mi salminimo no feewi kanko e galle makko e ɓesgu makko e enɗam makko kala mi salmini guiɗo ma sehili ma jiɗɗoma ha woni gonga jiɗɗomi ha woni gonga jeyɗo sababu o kala ceerno Abdoul Kande ha to Tiwan Peul mi salmini galle ma e ɓesgu ma Seydi Kande gando cuuɗiɗo yo Allah reene ɗon calminin kaw Yahya ɗo Tiwan Peul ɗo mi salmini gorgol Maymuna mi salmini ƴamaɗam salminimo no feewi Ummu Yaya mi salminima salmini galle o foof hay son calima hay so ɓoɗo rokke carton rouge mi hulani en calmini bandiraɓe fof e joni ce est ce que Allah gila tan tububoya baba adama ha yetti fergo annabi sallallahu alaihi wasallam ceerno Khalid bisimilla maɗa mi salmitimama lawol gongol Seydi Sar kisal Allah e nden ko mum yo wonema en calmini mawɗo men moƴƴo Hawa Pendu en calmini gorgol Jaari Mbayi en calmini mawɗo men Kumba Gedda kono en calmini mawɗo men Nene Punuyel Yummum Kalidou Koulibaly yo Allah yoɓon moƴƴere onon kala wurna on selli noon alhamdulillah Seydi Sar ɗum ɗo ene moƴƴi andude no feewi sa tugnima e ɗeɗo gueɗe aɗa wawi ni andude aduna o holno foti duuɓi o yarata eɗen mbawi haalde aduna o programme mo Allah waɗi o no foti ene janga kono wona hunde foof haalete kono eɗen mbawi haalde duuɓi
tuggi tuububu e baba adama ha to gonɗen ɗo no foti duuɓi ngol ɗo konngol nde o haali ngol nde Allah longinimo ngol ɗo konngol caggal o tellimo o yalti aljanna o haali ngol o tuubi tuggi nden faade e ilam annabi nuhu nde arata nde hay kadi baba adama hade makko yaltude hawo yetto tuububu o eɗen gandi duuɓi lombiɗi ɗon alhamdulillah lombi hakkude tuububu e makko e ilam ɗufan arde ko duuɓi ɗi kalɗen ɗi lombi ɗon ko alfani wa mi'atani wa arbauna sana duuɓi ujunnaji ɗiɗi e duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi capanɗe nayyi wa kana bayna tufan wal hijrati nubawiyya hakkude ilam ɗufan de gasi faade e fergo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam 3774 sana ko duuɓi ujunnaji tati e duuɓi temedde jeeɗiɗi e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ɗum ɗo woni ɗon wadde en paami tuggi nde baba adama tuubi caggal Allah longinimo konnguɗi ɗi o tuubirta ɗi tuggi nden tan faade fergo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en paami holno foti duuɓi lombiɗi ɗon woni duuɓi ujunnaji jeegom fawɗi seeɗa ujunnaji jeegom e sappo e nayyi ɗum noon seydi Sar ko ɗo yewtere men haɗata so hawre welede Allah janggo garen jokken issa annabi nuhu inchallahu mi salminima no fewi mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini windere nde foof en duwanima windere nde foof en duwima nde Allah rendinta ɓerɗe men tawɗe certata o rendiniraɗe kadi saabi nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam aɗa andi ko Allah tan wawi rendinde ɓerɗe sibi o haalani en ɗum e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o nelaɗo Allah ɓeɗo sahabaɓe ɓe gonduɗa noɓe mbayi yiddema ni kamɓe foof ɓe gari ɓe goni ɓernde wotere ɗo maɗo taw jinnaɓe mabɓe waabiraɓe mabɓe mamiraɓe mabɓe jatiraɓe mabɓe ko haɓannoɓe ko fidirannoɓe ko huɗodirannoɓe ko ƴettodirannoɓe ay ɓeɗo wona an rendini ɓeɗo ko min Allah rendini ɓeɗo hay sinno mi hokkima ko gasata e aduna a nafɗi hay somi wattinima leydi ndi foof kanke mi hokkima a nafɗi a sakkima sababu nde yoɓe ndenduɗo ma ɗo ɗum wawa rendinde ko min rendini ɓeɗon ɗum waɗi to Allah wiyata law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakinna allaha allafa baynahum ɗum noon en ñaguima Allah dendinowo ɓerɗe gona goote taw kadi ko nder e boowal taw foof ko saabi Allah e nela ɗum en ñaguima Allah yo Allah waɗan ɗum julɓe yo Allah waɗan ɗum kadi fulɓe ɓe gona neɗɗo goto ɓe gona haɓɓere wotere e on saaha koɓe jiiɗi foof koɓe pooɗi foof taw ene yetto oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokken hawrude e janggo Seydi Sarr mi weltanimama no fewi mi salminima yo Allah hokken hawrude e janggo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a jarama Seydi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah nodden gandal ngal a jarama min beltima no fewi ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr yewtidanno e musidɗo moom guiɗo moom sehil moom ceerno Khalid Abdoullahi Sy to karallagal to ko Saydou Abouba dande welde nde ko musidɗo men Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah ñalaɗen e ɓurɗon fayin yen kodde jango ɓurɗo winde jettoɗen godani bakan kala kala julen mo sabum woodi winde jettoɗen godani ko tagɗo kala kala julen mo sabum woodi winde holfamo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa o goɗɗo holfamo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa wasalam holfamo jiɗata
Allah yitama ganya manganya da ko burdan